Dum non bandiraabe yibiyankobe telemeden Amani TV e yewtere men wiitende ferbe lawul hande non jolaten ko jolngo wongo wana jolne joldan dane e tufne men de sabu hande ko jolde dawrugul tuba ko be biyeto bangi politique hande ko ton jidden dawrude taw non ko goto e ganduda wurbe e dawrugul boydo hen gandudo dum nde wonno wure wonde pelle wonno sa wure pelle jogoda ko pinal jogoda gandal jogoda nundal wawde wurde bande en dum non hande kodo meden ko Al Husseini Malick an kono to bange nyanga jumbe biita mako Husseini anna hande kanko woni kodo meden ene do wana mon yewtere modon Muhtar Ndiaye kanko Husseini an sir kali kam pelle de ganduda do idi gollade eden gandi kam renovation jum ene jia hen sababu ne fodde duubi biiden 15 wala nogas kanko ardi e ganduda chatal gal ganduda ganduda communication on saha e program ganduda be biyanno dum propagande kari on saha ko enen gonano cukku makko ha wonde 1992 kon den mi sikki hankari renovation tay wayno wayni ha juuji kewi hankari galleji jogama beskuuji ngari hankari won gojo godade wonde mo wana pelle eden gandi kari o rewiru Sanafor hado yettoyaari kari to ganduda to ministere finance ha won ganduda o yettoyto bangi impot e domaine dum non Al Husseini Malick an bismillah ma baadi biida ko an woni amar sampolel danjo wali mi won denda mo ko bondo ngari jinmi ko aduno fu wonde ande denda mo o wi non wonde ko bondo ngari ko non jabi wiade amar sampolel sabu amar sampolel danjo wali o wi so tawi jam dani hay so yeyama wonde mudo gawro jarata ko non so bone badi so tawi o yeyama wonde mudo kangi bal jabata dum non Al Husseini Malick an calmina ganduda wonde yebi yankobe hedi yankobe Amani TV abe kettima mi salmini bandirabe fof mi juri mabbe e wodo nyalawmo hande mo ganduda ko nyalawmo mo Muhtar Ndiaye noddi wi mi wonde ambe invitement e inde a Amani TV pour kalana amen bangal politique leydi ndi jewtana jom télé o ko dendirado men ko musiddo men ko seyid men chabido men kawrato do hersinaki min kawral ko yesu sayyidou cheikh mar min kawral ko yesu muntaka amadou muntaka wana waktu wana minute do yeyi o tourne fof min garal min kawrado hande no mi andal ko kanko jeyi dum do eske mi andal ko jeyi dum do ha Muhtar addimi taw ko kanko jeyi dum do enen nyaago Allah ne la dum bo horaako haydar yo Allah juuni dum ha juura yaani dum ha yaaja wada henene barke amin ya rabbal alamin to bandiden de min mi wiyani hore am am sampole ko wot yimbe wi mbi mi am sampole danjo wadi beda boni ngari bondo ngari jale non buri mari tuka kono ar safi lamdam ya beda safi lamdam ndedi yidi safde lamdam kati e dal majum jibna ko wuro wiete ko jum donde machine tor en wiye ane 1952 mi yehi en ha 64 mel woné alwal ngatchumi alwanga est-ce que premier ligéyam de njaltumi ko gassi boydi on sa fo mbanmi 4 ans puis ndiabi section forage mbanmi son 4 ans gorni Idriss Ndiaye yi kam yurmi kam il faut de Ndiaye wi mi an tamen jehi non nungu fo min ligora ko min lero tan am daano o yurmi mi hen o jetti dossier am onawi on va dire embaucher est-ce que fonction publique 11 novembre 80 est-ce que au mofti bulletin nga jam fodi jeratima le jena be do laddende ngatmi njomnimi o wi no yemi démission sur la force démission ni sur la force gonmi don wari ministère de finance o wadi fere kadi ha njami est-ce que ministère de finance ngat ministère de finance do yino do mi yami ha don njami direction impôt domaine par rapport IGE ko président or président wonno yo laarane yebe daarane agent de service jammi wonde agent de service comme agent de l'administration on waktu taw mi wadi cour du soir ha ndañ mi COP après mbani reclassement ngoni agent de l'administration ngoni Allah resi en réunion comme politicien on guilame arane e dum parce que 1973 70 ko MJPS wirno tijana amadanien e gor ni yete wan Ibrahim Mamadou wan e Mamadou Fedior en
Mamadou Seydou Fedioren yalla yumou be yafom be don fof ko kambe gartano eh koy erkat den woni auto erkat do yodde burno do yodde eh garado yulo wesuji kanyum e iteji di eh di beno badin pabidi ni pabidi Allah resi en reni non ngarni MJPS 73 nami Dakar gumi 73 79 Allah resi en reni natumi politique ngondume gor gor wi Habibou Dat e don jinmi mbada don tan tobere sede mam artu hen eh go anati politique a wonde Habibou Dat kono lamu Senghor ko biinden ko do puddurda do do ganda ganda la PS noddi en cioden carte noto eden dum ko dum wonno a tawama wonde lamu Senghor a tawama lamu Abdou Diouf a tawama lamu Ablaye Wadda a tawama lamu Macky Sall jonon puddurden do puddurda nade politique do Hey, le pouvoir minable politique loco, Adil Tindjami, jeunesse socialiste, MJPS, ko soukab, Adil Tindjami, de arinde nanmi pour socialiste, gondoube Habibou Dat tendance B, njum. Eh bon, min goni hen, sa hali hala, lamu politique, Senghor ko politicien, kono non ko Allah nelade mum, e sernabe leydindi, gonga. E hilifabe jangoo, ko ben jogino Senghor, Senghor jogono ko horum ko jogado. Gonga. Ko jogado ko jogonado ko defanado ta nani defare kanko defanado fof woni selli to wiyam woni Seydou Cheikh Omar ko tan Cheikh Omar kany woni go so wiyam woni Khalifa Baye Diass eno wodi so wiyam Seydou Fallou eno wodi so wiyam Seydou Ababakar eno wodi so wiyam Khalifa General de Line eno wodi be do pop e tamno be ndidi hay alji mo Seydouen kambe fof abe nanondiri e wonde yo jagane kon nam nani gor gordon hal Seydou Cheikh Omar o winde wadande president haa haldisi o mbadandi kam serirabe kam so senegal fo rindinam be gonalo go wallahi be kewa saka be laminma min laminirma ko holar min laminirma ko yafimdu leydindi kon wona dolema ko min laminira ya yurmo miskinebe ya yurmo miskinebe ya ko jurmi do ne gonga korka arino so korka ari mo wada certain magasinaji ha hew maruji o sarsa ha hew eni ha hew dulin o rok miskine fouto fou adorto wallahi fouto o adorto sa pour gambi dum hay hay tous kalis tawi kam tay en tous eni fodata gadde fofof kanko Senghor de nadme parti socialiste min natien ha hankanti are gasde Abdou Diouf wadé préparé kanko lamu makko te administration ala fijirdi en rew lawol ala fijirdi won garade ko garade sofor ko sofor planton ko planton secrétaire ko secrétaire policier ko policier gendarme ko gendarme mon fone wada respecter ni wada respecter sa yi tenir dar ah kanko non o réade culture ay moftude ganien e halde ganien ko dum ligorto mbi waji goto windimo lettre bakil lettre wada on wada nodu wiyatnani recommandé o hebi lettre o fini o wadi conseil de ministre der lettre mbi monde waji boton wiyen badono Moussa Ndiaye bu mi yawade wi mona windi Senghor ko police gendarme mo arrondissement de Sokhma bismillah o wadi hen o nelani wajo yo ar wajo ari o mbo an kam no windi dawdo lettre ko hali ba mi weltim tabim sa siftrano mi halanu dum do mi andata dum ne woti eske den hirand yonto on ko jaho makka o rokki dum biye makka o rokki dum khalisa hewi eske nani o wi non yo topite ey kala conseil wala hala e lurongo e département yo nodde halde nani ko am ji hakilum kanko Senghor taw ko bakil wonno e yo je 10 tobe hankere leete yo je 10 tobe Senghor non de yahata ko woni ko do hande alaano do parti socialiste no wadi discipline no wadi needi no wadi jubbirdi no wadi jabirdi so be pini mbadi congrès gombi foko dum yawr mbadi préparer Abdou Diouf den hewbe den jeno hen Abdou Diouf nan don o do Moustapha Niass nan yalla yuma yafo jibuka be do fof be burno be burno asan chekem be do burno batati Senghor on waktu abe ndiakhuti kon non won ko kadi bi won ko Senghor haali de yar bi Abdou Diouf njinmi ko mbada wodo ni premier ministre Moustapha njinmi jetta mo odo jibaka mbada dum dirso cabinet
kono lam ko lam yarini yarini abdou diouf ari arde nedi mum lugima dubi sappo e go primatise fo devi 7h ha minwi nen birum kala ko foti wadde administration senegal bakil ha kan kala kanel ha kan manir ko wadat kanko abdou diouf ko jippra courier tartal dum inta est-ce courier fof natal biro yalta ko revier yalta wala revier yalta nani ko ko signina yalta ko signina ko yalta ala ko wonat biro mako 48 biro bako war fera wonte est-ce min mi ciedi dum non ari woni president de la war administration woni reewal an gandi gadi yimbe be buydi suusdi parce que senghor en vies no wonde ah ko catholique ah ko dum do ko dum do en kon non o yimbe be di battade ko bi kumbadam ko bi kodo ko bi do adani yimbe be di battade ko kam ko badam ko dum buri battade kanko badnaade politique mako halade erreur gotel 96 daña wala 95 de nouvellement wada congrès wada sans débat sans débat 96 ne wada sans débat na ari djibuka wi won taw tok sans débat non kany ni jogi débat djibuka addi débat yaltu yaltu padi moy parti moy ari wala parti mu ko kele wonno après men da bon jogino do ci ci ko no après ko onno yaa sam koy wo do koy wo do gondo mercier so on sa wo yaa koy parti mudum talo talo sila maroc parti mu yaa o hebi hen 11 députés tampini yimbe do no parce que heñere politique sénégal belado e metado ko département podor non ala wadi non ala wadi parce que kon nasse fu ma yaaro seydou nu sen wad hunde ma yaaro goddo fu sen wad hun ma yaaro te sa dañi dum dañi assist département podor a paris politique est-ce que hay goto wa mo fasati tay bu jinn wi no ko wonde adab de ad kangad ari no garad wi wonde a kangad ad hok o wi adam kala gardo département podor tawi adade politique logique sa jodima jottima andi and ko politique ramtlay li Abou Bakr Kane kan dembe elmana non gayamad maliyen alhamdullilah rabbil alamin ibrahim mamadou wane wallahi den umar welen den ko allah nelad mu wadata kono ko president wadata kono non ko seydou nour wadata selle mbo wadani fu wonata matam e podor kala mbo wadani wonata sa wala ambassade campagne ma wotati mbo wadi fuf sa wala ambassade campagne ko kanko tan ko senghor ko ha yetti ko abdou diouf ko hanka no parti fuddi laydi yimbe puddi weltinaati yimbe puddi jeydu koy mun ha dum do ari alternance o addi dum tan ko jibo yi ha dum moussa fanya sa kanyi jibo yi ha wada ka haydara wada ka sanctionne wada ka haydara ha election got arti Moustapha Yalti kangal damal uditim dañ 17 ans 17 kagnou arti en kanti kagnou wallo Ablaye Wade e coalition ha waro yeni waro parti socialiste yeni min de yanata de koy conseil du ministre ndiami wujum min jalete no ey ko medani wadde wadi ko medani wadde wadi ande kala ko silen jaawi kala ko moye boyani mayde so maye andal hutte and Allah wadi alternance ari mais abdou diouf ha do yehido o ha do wadi passer pouvoir o wadi administrer ministre du makko yetta ko nawa état major moftuya parce que il y avait menace de mort tout ministre finance ministre budget asenya ndia kam fop mofta mbad surveiller parce que ha alla réussi en réunion be ba transférer pouvoir ou di ndi labbe mabbe moné be fufa hande wonde tedugal mum kar be gatchi jam lamone wonno lama be ne gondo lamama be lamima be ngayni wobbe ngari yobbe tocci dum laami ko no badir fuf kono den be yebe laamu ps kala totado hunde tata ko ma handi hen e kandigal ko reftade adani so tawi a jetti inspecteur ena bo ganduda ko janginnod école yeyi ena wadi son duubi didi wiyama ko administration civile sa wadi dum gouverneur mala wadi dum préfet so wiyama ko gouverneur nodduma andal ko gouverneur nodduma so wiyama ko ministre de l'intérieur nodduma andal ko ministre de l'intérieur nodduma so gouverneur halini mo hunde an agent de service ko trésor gonda mala ko impôt gonda mala ko douane gonda do bawda wonde fof al gouverneur ko kany wadma commander awawa yawtudum dum taki a neddo rewe
docteur Abou Mamadou Tour biité do wande de wona directeur lo adif tamba ayi sen lui artido est-ce que so woni directeur élevage on boa sa andou ko woni tamba mais woni problème hande ko massingon kon hande rewindo ala wana den ko rewi massingon kon e yam ko ministre bayam ko gouverneur dum bonni lamu e jonon PSN PSN lamu ablay wad ari lamu kesam kesmaagu ari ay lamu ablay wad lamu kam de lamu de yahara kam lamu heddino mbele ablay wad ne joodi lamu heddima administration no wanoni lamu ala lamu ala mbadi gouvernement mbadi directeur mbadi ala ko non lamu ala ko fonno jogade lamu ko wadam kono ko jogota lamu ko ala lamu ala parce que ayat sofor en ko mono ministre ayat sofor en jide president mawal en jide premier ministre yatto directeur national ayat wonde secrétaire ko bandu ministre halde directeur mu halu dum ko boni dum foko wasde lamu sa certifié dañuy matricule de solde abiyam numéro tel ndeyda ha sa tawi wonda wadanoma président de la république ko matricule o don tan lawra yalla yul ma fa ya fo jallo samb anani aden di revi do o woni administré o wadi inspecteur général d'état o yi directeur général senelec o art kon ko jugino ko e lam ko dum ton jugi sa da halde mako ton wi'ama ko mala toñani sa toñani bel wama wallu sa toñino waltam no badda footi da fuf aden di on to tawi woni inspecteur général d'état en andan dum ne hande hen ala kadi ko yi ko heewi itermu ala lam sa woni hen sa woni kaskiraaji diddi woni non president woni directeur woni ministre hande ko nde ablay wadda ari min ji ko sukabe tokosbe mbada recruté ko gongoni ko be senegalisi en heewi hen 95% université gumbi kono hebol ala e ganda ko woni don yahu tan ko kalis ko lewruma mam yobe ah yo mo transfert ministère final mam dañ fonku mo dañ be ngari yalla ya fayen kono non no yari fof ablay wadda addi wonde uddide damé enani hay damal gotal uddak no dañira fof wala fof ko dum wadal jamruto ronu dum ko neddo wala fof wadal ko wite ko pouvoir uddi yimbe nyaaba ko yimbe nyaawata ko der politique ko ton fuddi kon dumalay senghor dumalay abdou diouf nani kala banno do hunde so jagama yimbe fo ganda jagama to yeesi serambe nyaagimo yewno dum do wadi cierno ande ko dum do wadi nodduma be ndan ko mbadda ko dum do mbadda ko dum do der reftintide ko serambe be hando so wi am pouvoir serambe ngala hen subar serambe ngala hen kala ko woni do hande so serambe ngala hen e jangu catholique be so ngala hen wawa gasse dum non wadde wawa gasse en gandi no biida ni lahum ablay wadde wonto moni meden saade ndjay uy wonde ablay wadde tabi lamu kuno it bonni lamu ngu hande ha boni neddo gorto wi'e amanda professeur uy ko mi jinno dom nomde ganduda wonde kosie uy kono yenne hande woni kosie wala wadde badar charge mission ne wadi mbabane do ges ablay wadde bonni lamu kala hurum lamu gondo ablay bonni joni ablay wadde yi kono minen kam hande o yahara to bangue demgal wonno baado yino tan ko demgal wolof yo wur minen kam wari demne gendiji ha laabi o wurni kam demgal wolof ben kam goyani wonde ciagal makko goytanaaki mu wonko laamu boni wala laamu feewi hankari baari gerta ciaf ko men batti hankari ganduda wonde do paledo sa ari wonde ada nyaama wonde ada yar gerta ciaf batti ton yeyede hadaka jonnon laamu biddo ko arsugo jignado ele makki ko arsugo ablay wad sabu hakko neddo jignado mudum makkin ari ko ele koy on parti wonde gonda wala koy all movement gonda sabu sikuni dum wona parti ma rako movement joni ne kanko ne de ari de holno ardi e holno ko addi e holko jogiti e ko addi ko holno yimbe jir holno jirda dum jirmi dum ko addi foko mbade conclusion affaire ablay wad eh bismillah tongu ko ablay wad ko jawren ko ablay wad ko ablay wad wadi lam wadi ko weldum wadi ni weldum o jodi ma saha goto o wi ambassadeur tofor makko on mo wawi dum nomde ambassadeur moji non salaki haydar ni selli won bo salaki haydar non ena wawi wadde hunde fuf kono de on mo woni politicien haaw bendi neddo no wawi jettaade yum makko e bam makko onani o riwdum 48 heures wi wonda wadi ko boni o ruttoto hen eh wono dirdum ko dum woni tan ablay wadde jogi atu bo ganduda o alay president wudi fu jogi dum est ce que
yawtube e garde e garde o joni fuf ala jogi bangi politique to bangi politique e dum ko woni haaju makko kanko tan wonde dum woni haaju makko adan dum mi halantu mo ay parti socialiste libi dum ko ko mouvement envié 37 37 di njalti koy département Podor et Matam en jogi hen non Alfine Ndiaye Alfine Moutar Nia Alfine Moutar An Alfine Malik An fifomu ko adandi jogino do hirande bottari e leydindi mal jogino do miskinebe mal safrano be nyawbe ko collecteur ko jeyo kosam ko jeyo besek Ablay Wad Abdou Diouf Modou Diop yetti ancien maire ya luyum ya fodum yetti arrêté ri kam collecteur du fof min kadi min jeyi Macky Sall Macky Sall maire geyway min bi amin gembuma min jidu kabaaye Modou Diop Modou Diop dolde o jogi de wa bu habdem melade min gatchi min jeyi Ablay Wad min jetti Ablay Wad min nawi dum école gaynde fatma amen badde mu reñu Ablay Wad min wi 0 minute 4h du matin 6h du matin on wadam reñu amen badi mouvement o min badi muting geyi way men modi fi neddo bandu men modi fi Ablay modi fi umi France ari Ablay vi mi halta kadi Ablay kala ko wi ma ne wadday neddo malan wadan neddo mo wat lelat ko ne yawat kono wadat o ko modi fi o ci dum koy ko usine en fewndo autoji o addi dum il faut wadum député awa e del majum modi fi ari min gala mela kon non ko kogul Ablay Wad ko Ablay Wad dimbo maro yi septième position kon non mitingo mais non mitigaaji di ko kongi bondi tan o halata ko andira men min ngumi ko socialiste ko jamtan min gandi min ngumi min goni ko Senegal ko politique jamtan min gandi kanko do dare miting fo wer ko wadi min barat so wadi min kelat so wadi min tajat nani o wada député o woni ko ari ko ari ha événement mo met Babacar Sy ari hen nani ko kiwi fo kiwi kon Ablay Wad anani kala ko jiida en wada en jogi haaju bo wadduno hanki hechanki on jogi reconnaissance nani fofu bo wadduno hanki da halan ma do su gor 2004 min jaadi mak on wi Abdou Faye koy arrondissement ngeñeno jeya Ablay Wad de arre makko premier election be dañ ko 7 voix ben kanko Ablay wi mo ndanja ko ndanja oy carte jeedidi wari o les murtoji o tajani Ablay Wad ciocorgal murto ko jagudo sa woni president sa woni president chief tra ciocorgal gal oy dañu carte jeedidi ma won president o wala ma won president Ablay Wad mo ciocorgal gal ha woni president nelini bo abi jah makka nani Ablay Wad ciocorgal gal ko neddo topiu tayri nani o roki mo khalisa heewi kanko ma Abdou Faye wiyam o roki mo khalisa heewi o be jewti ha o yaltin ciocor ganga o ande ko binda ko woni nani dum do non ko aadi bil aadi saladaade buri fitudaade Ablay Wad ko en haale fofu o udditi damudi yo udditi yo kaliti di wadde yo ligge o aldini wasno fop aldini men ay to bangal don Macky Sall e Ablay Wad sen ngari hen njetten Allah ne laado mum njetten jignaabe Macky Sall cibinbe be njetten Ablay Wad kala ko ko a Macky dañ e lamu Senegal ha anda ha wawa ha daña njettena la neul njettena Ablay Wad ko maye redd fo ko jawgal fay te Ablay Wad don kadi ko wawi wadde fo wadir dum ko wonnede kono wana haaju mum wonno parce que ndi tramu wadam premier ministre wadim premier ministre o woni ministre 1 woni ministre ko biyan ko ton kanko ala droit erreur kanko fotane wonde do jibina do jibina tay ko en wiya ko miskinaga do jangi do ha o tan diplome ko te gari Macky gassa mo tohor makko no andir politique ni ey kam ala fof wadaka ala ko yiani ala ko nanani nani ndew wadi thèse makko doctorat go thèse makko insit nani chimique no kanko wadano ko mine géologique ko cheikh marane wadano chimique joni non kam fo tugudi den fevde nyalaw mo hande Ablay Wad ari wadi mo directeur national wadi mo directeur général wadi ministre 1 et 2 wadi mo ministre de l'intérieur wadi mo premier ministre 3 ans 3 mois wadi mo président assemblée nationale 1 an haride do fuddo taw kanko ngem makko tidi taw dañu do baggi kanko taw ngem makko tidi o andama o liggim
ah jon den non kam mom roko khalis de nda jon sama roko khalis kon den kam mom roko khalis faari tan o roko ayo wonno jon kam me anda min de won min kam wonno wonno adan renovation djum fo hewbe hen me anda baado ma bana ba baado dem taw wonno bonan hen andu djuf te miden wonno be andu djuf be won won saha ne wani dokal khalis ne harmuno non baade djum rewi ton tan be hulu dum sedde kam non fof gouvernement hande kam o haaji hen 85% woni hen ko andu djuf kono non ana sikku hande to bangue Macky itude mo wonde horejo jagodo won premier ministre est ce que wana fergiter te enen fulbe biden goto moddo ko Allah kanko e horma ko mo andi dum eyi ko fergiter kanko e horma ko mo andi dum ko fergiter hol ko wadi sababu fergiter nde kulol ndaw yati election presidentielle il a 58% so tawi wondo mo wodi mo gumi hore makko hay goto yecci taw ko futi ko wadda wadda dum min de jettunode mbay ndjay sa wadum premier ministre mal morngom anani mi halta dum min jidmi ko Macky ko jogino ko hanke ciagi be jogino be hanke cenk wonno bembe soltebe wadum ha woni general yo jogi mabbe mari mo susa bone lamara ko holko hulata kanko o kuli ko kulbi nimbo wonde ko jertugol ha be mbi sikna woy sawani jam abre ko urno fowr may untaki jambaj kono non mon urngal gal don min de kam Hussein min sino ko sagam Macky wana kulowo Frankfurt go ko ceddo ceddo ko bes bonande en gonno sabu dum ade ceddago sebbe ciusal wonno ko biiden ko cer Mamoudou Diawi ceddago wana wawde jettade wana sukkudu hore wana wawde simbaade ko jabde golludi dimmal gal kadi Macky gasama nema ha kadi keba duwaw mo ganduda hande kala cerno biido wande hande me wani Macky sal duwaw ala mata ko mom dem gatal bo halane Macky wanna duwaw de wawa yobde cerno duwaw on sa hande Macky gasama addi o do wande jeedallo do ganduda do fatik do itu dum wande bilnaide mbayla cerno paare bilnaide addi dum wanni mo xalwa wande balde biidi de yalti o yimo wande Macky gasama wi namu duwaw mbadde nonon en jabanaka baari jinda ko wande mer o yihodi sababu o jabanaka bingel gurel o yala mela biddo gorko wela ko biddo gorko o de jabana wela mala biddo gorko o wadde mon bo needa do e galle won bo neeme galle ko tokoram Macky noddo yaare o wi o do watti makko hakkile ma wala mo e leedi ndi min me tawetaake ana tawetaake kon non meedo ma won hena maaya e leedum kam iwani sabu Macky gasama andi dum mi andi dum dum non hande holko taki Macky ni hula ey taki mo hula wondi koy wala ko mbiyata ko o don jidi 3e mandat gonga men jidi 4e jam cabe pino da Ablaye wadde diide nendo ubba a di ngubba wala gor ey ani ko yamira yoligu o mo jigi ko mo liguro 85% be wondibe kanko ko kanyum teccib gonga yettude mo Idriss Seguen acci doyni ma Mustapha Niasse ko en tardi nambo tan artube kombal ma be ngi jaay be ko tardi nambo tan jo feliti wadi ko fodi ko wadde o ligima wadi badono Mansoudel Man kanen ko badano goddo anani o arti dum men appareji o jeewi waawbe jogade lamgu sa addi kedul yewata ko no arti non ka be tuttu men dum non be dandi deftere men don tongirten ko maro kongol ma bandingo bidaadi do wonde mer njum don tongirten eyo hayo yam e mi mutar njay nani ko min Alsen Malik Ismail Ahmad Hamad mbede nyaagi non njum jere walo tugude non tufnde birom jaaga bangi hirnaangi to ha yetti tufnde bak ha hay so chango nguldo tugide salel ha hebi jamil gaygay kambe fo mbede salmina be djuroobe ha yetti non mudu wayen fufuf kam fo mbede salmina be djuroobe me nyaagobe duwaw mbede neldabe duwawe lewrundu dal rokkaten tawsede do saambu amen ya rabbal so Allah tawni en yaata ko mi mer njum amen ya rabbal so tawi dibite ji ngay hakkunde mbede yidi wonde dibite min wona mer tan jin ngon dibite mer mbele est ce ada hatani ronade mer njum wala ko ada yidi tan ada hala min mal mbede hatani mbede hatani eyi mbede hatani dum non wadde ko don mata mbayno da wonde bande mutar mbede hatani njumni jaranimi dum mbede andi kadi mbede jaran dum njumunaabi bismillah njum en jarnimi dum be andi kan be jarnani dum jumunaabe mi soudaake leggel mi mogginaake ciabde be jaage be jaagi be duaw non bismillah jaw wota senglata yam fa salbi kono non be andinabe ah comme candidat de mbedi wonde maire te député yonti kan mbedi wonde député maire dum non seydane yalla rukuma
dum wonde de wonno neddo e meji mum Allah e hoddir mu dum ko Allah foti fo wonde ko dum wonata ko odo hande wonno Al-Hussein Maligane wonno ko de yewtere meden e ferbe lawol biden hande ko gonde addi do wonde police cuubiden kadi Al-Hussein Maligane de wonno ko waji be bi wonde so denen badano mo ndiyam boni fo wonde woy horum te kadi boni fo wiyano mo yortude jeeno kubeji ndutte dor maji dum non kanko wonno ko de men jigino yewtere mo non ko Mokhtar Ndiaye Al-Hussein Maligane wonno ko de men bandiraabe jama kisal yo woni mon wona e men ha jonte paade so Allah yanti on jaram Thank you.